yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV ha tengta yewtere men lewlal communication on calminama salminago nede salminago teddugal en garti ɗo kadi jokkude yewtere nde wonde musidɓe men sehilaɓe ɓiɓɓe foof ko kañen ndendi jonde nde caméra o ko Djiby Dieng montata ko Ali Fall banggue men ñaamo ko ɓimen Mohamed Ndim banggue nano ko Alhaji Abou Gaye gartan aadi bile aadi saade aadi ɓuri firtude aadi so Allahu lamɗo jaaɓi hande ma en kal ko fate Mansour Faye mo ganduɗa en gandi jinnoɗo ɗannade haɗama yaade to Bowal laaɗi diwoje haɗama ɗannade arti nan ɗo e nder leydi men Sénégal yaltano leydi ndi kissa e dow ɗum noon en keɗima hen dande bandiraɗo debbo hono Mariame Faye Sall ko haali hen e tumamuyaji pawaɗi e dow makko toɓɓere wonde nde koko fati gueɗe ɗe ganduɗa oɗo saaha joni koye trésor ɗen gandi caggal Abdou Diouf mo ganduɗa kañum addano toon golle ɗe nde hawre ladial wirnoya gueɗe goɗɗe peñƴe hen e tubamuyaji sikkeji gonɗe e nder hen ma musidɓe fanniyankoɓe gartu hen no hannirta ni henna faggudu wona seeɗa e leydi Sénégal ne wonde caɗele e lewru koaka cogguji ɓeydiɗi e yimɓe wonɓe ha joni e usteɗe to banggue golle ma en gar hen so Allah lamɗo jaaɓi kono en kalta ha gaynen en kalani nanggue gonɗe e jokkude oɗo saaha joni jaggaɓe dumbaɓe e woɗɓe fayaɓe ko jogoɓe jagguede Alhaji Abou Gaye assalamu aleykum wa rahmatullah calmina bandiraɓe waaleykum salam wa rahmatullahi togara mi salmitimam mi juurimam en calmini bandiraɓe heɗotoɓe enen jeeɓa en e oɗo saaha hande mbaɗa sikki en dañi 1 lewru korka de hornoɓe samedi ɓe eyyi sa nani mbaɗi 1 tan kalanmi ko hooram hornoɓe samedi hornoɓe samedi ala aɗani waɗi ko horɓe samedi waɗi horɓe dimanche ɓen kañumen yo kalan koye ala kalmi ko nde kormi nde ko nden limanmi ala waddi ko nde korɗen nde ala min kalmi hanko nde kormi nde ko ɗum limanmi ko balɗe ɗe kormi balɗe ɗe mi horande mi limanami hande dañi balɗe sappo wondañɓe hay jeenayyi leydi ndi way noon ndim bisimilla leydi ndi de sifori noon mi salminimi mi juurima mawɗo Abou mi salmini to hoorema Abou Gaye en calmini dendagal ɓe ganduɗa ko taweteɓe fedde lewlowal communication kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe tawno ko katane mehe tawete e nden fedde kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe calmini également dendagal yeɓiyankoɓe haalirde Pindi TV ha ɓuuri tengtude e nde ɗo tufde nde ganduɗa ko lewlowal communication mbaɗandi noon yewtere men fande mami addu ɓen ɓe ganduɗa ko musidɓe men ganduɗa ko hatanteɓe no fewi to banggue commentaire uji to ɓe ganduɗa kadi ko guila mataw yewtere nde fuɗɗi kañumenne ko yimɓe ɓe ganduɗa ko waɗɓe fidèle ko wayno ha e Demba Dia en ɓen ɓe ganduɗa ko France to henna vraiment ko bandiraɓe ɓe ganduɗa ko wattorɓe no fewi yewtere nde kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe en calmini également dendagal baale ɗe to banggue réseau ji sociaux ji ko wayno WhatsApp uji ɗi ha e radio ji communautaire nde ganduɗa ɓe mbatta nde ɗo yewtere mode MP3 ɓe mbawa kadi fawde ɗum e radio ji kamɓe kala e kuuɓal dendagal bandiraɗo ɓe ganduɗa ko heɗotoɓe yewtere nde en calminiɓe en juurimaɓe on jarama noon raga adande Lat Diop jaggama Dahirou Sall jaggama Abdoulaye Ndiaye jaggama Farba Ngom jaggama ko nandi hen kono Abou Gaye dani Mariame Faye Sall nana kode Mansour haɗa ɗannade nde ko ñawata hen eɗan ɗum woni ko pulaar wiyata goto foof ndu fiya ko ndun ɓostoto Mariame mayataw kañumne ko joni ɗum yetti ɗum wona joni ni yetti ɗum yettinoma ɗum ko adi heddi noon ko pulaar wiyata ko mo muñi foof so ɓooyi muñcoriɗa ko gueɗe ɗiɗi goni hen ma woni muña moosa walla muña muñcoriɗa mayram noon mataw tolnima han kadi ɗo omo muñcoriɗa woni ɗo omo muñcoriɗo caggal nde ɓe gummi e laamu ko yummakko wonno faami ko wañira makko worɗo gonno eyo kono noon wonko gandanɗa hoore maɗa kadi wonko bani ko gorko waɗi hen eyyi wonko bani ko gorko waɗi hen jeynoɗo sababu ha yummakko nodda o so tawi omo fela ko on o felata par ce que kañum woni yumane yangue ngue guila e fuɗo ko kañum wonno contre mabɓe ko kañum ubbituno booti mabɓe ƴeewani enɗam ƴeewani haydara ƴeewi ko intérêt muɗum ko kañum wonno hen hande o noon nduɗon sawru ko kañum fiiti yummu fiiti mawnum ayi firti so tawi en ƴeewi hen banggue eɗen mbawi wiyoyde wonde haɗa enɗam nan ɗon
woni har en dam so tawi ko Mansour Faye ko kañum woni mawɗo mabɓe miñum so tawi ko koddaji mabɓe walla so tawi ko mo koddaji walla ko sambaji walla ko dembaji ko wawi wonde fof kam ko miñi ko opposiment mabɓe gila nde ɓe goni e laamu en haɓa e mabɓe ene ubbita booti mabɓe ha yummum noddama e sariya sababu nde muɗum mi anda holko mbawɗen hen ñawde heddi noon ko Mariame meeɗaka nanede kono noon laaɓi ɗiɗi joni o nanama ngola ko nde joom galle makko attaque debbajo oya joom galle makko to Maroc to eyyi o jaabima ɗum o ɗimmita ɗum ko ngol ɗo lawol o hewani haala kono noon kala nde o haali taw ko mette han kadi keewi e joomum heddi noon so tawi mette keewi e maɗa han puccitoɗa kono noon ne kadi ɗum ɗo ko hunde nde ɓe ɗaminino mbaɗa sikki ko hunde nde ɓe ɗaminino saabu ko kamɓe gollori ɗum juuɗe mabɓe kamɓe gollori ɗum juuɗe mabɓe Macky Sall ko kañum liggema leydi ndi ha yettima won on nokku yiidema yaltude no yooɗirta kono noon so tawi yiide ho yaltata ko no yooɗirta wonmo aɗa haalda haaldu mo paamodirta mo wona kaalowo hande wulto janggo mo wona kaalowo hande wiya wonde mi meeɗa wiide mo wona kaalowo hande janggo so tawi ari ko haalno hande ko wiya ene firte ɗum ɗon ɗo wawa firtude so tawi aɗa adondira joom aadi donc a jaama mi ɓeyde hen do gueyi koye yimɓe maɓɓe wonno kañum kono ɗum fof Mariame dillani ndim beele so tawi Mansour memanoka beele Mariame Faye Sall ma dillo holko saabi ɓeɗo par ce que ɓe ko wallidiɓe maɓɓe kamɓe gonno guel subaka kamɓe dawde politique so jaggama o haalani bandi go ko haɗama ɗannade o haali ko ɗum fof min kam so Allah mi mawɗo Abou mi yonnani jaltal Mariame Faye Sall wona mi yonnani jaltal ngal kono ko elle jaltal ngal ne manki wadde ko yete ko élégance ko gonga no ɓe mbiyata ni neɗɗo so heñere ma memama tan a dillat kono alay sago mo fonno miijade ɓen hande ɓe ganduɗa hande en jii oɗo série d' arrestation wonande ɓen ɓe ganduɗa hande nanayi cuuɗi dumbirɗe ɗi wayno Farba Ngom en e woɗɓe ɓe ganduɗa so tawi eɗen limta kam ko ɗo sa renaki kirten nana e dumbirdu ndu ha ɓuuri tengtude noon o mo ganduɗa ittami tan wona yeru ko honorable député maire des gens Niam Farba Ngom yimɓe fof ene gandi sa yi ɗeɗo caɗele fof garini ɗum ko neɗɗo yidde mum e Macky Sall ha taɓiti gasi ha laaɓi ha yidde Macky Sall hewɓe e mabɓe dañi caɗele baɗɗa ni te ɗum ɗo foof ko hollidde katantagal mumen e jambaragal mumen accude foof rewde e Macky Sall ko wayno Farba Ngom so tawi ɓen hande naggam Mariame Faye Sall so tawi wonde hande mawni ko Mansour Faye yiɗino yaade umra haɗama yaltude leydi ndi o yalti min mbiyami ko ene manque élégance mi yaano fota yaltude mo fonno yaltude kono mo fonno yaltude ko adi no hankini sibu Farba Ngom en ko way noon ko yimɓe ɓe ganduɗa hande ko ɓattiɓe Macky Sall yimɓe fof ene gandi ko yimɓe ɓe ganduɗa ene taɓiti jidgol mumen e Macky Sall nden nde jaltu noon ɗum ne kadi fonno musdemo no musirnomo hanki hawa yalti o haalni omo fonno haalde hay walla o winda wasdemo yaɗu walla hanki ni o waɗata ɗum hen hayso ko mationa o ƴeewa hayso ko ɗum kam o haalata fof waɗa ko yiyete ko morlal jeeri kono so tawi mawni ko tan ko kañum hanki hatta yaade on saaha o yalti donc mbiyami ko jaldugol makko vraiment min kam mbiyami ko ana manque élégance no fewi heddi noon o haali guilay jinnaɓe makko tampinira convocation yeehi noccade koye noon mawɗo Abou haali hen ɗen caɗele ko guilay miñi komo ganduɗa ko omo ganduɗa ko Adama Faye ko way noon kono so Allah ɓen ɓe ganduɗa hande nana e cuuɗi dumbirɗe ɗi sababu nde Macky Sall ɓene kano fonno yiccirade ɗumen e jaltal makko hanki no foti haɗaɓe yaltude leydi ndi bon to banggue haɗaɓe yaltude leydi ndi aɗa andi toujours kala mbiyen wa Pastef kamɓe ɓe jogui walla ɓen ɓe ganduɗa ko yaltude won doggol ngol ɗon kam wona mataw hunde wonde est ce que wonde ɗum yaltinaɗo laamu ngu e hoore mum yeddi ɗum kono eɗen mbawi nanggude kam mbaɗo no Cheikh Issa Sall yiɗino yaade yinno ko yaade Mauritanie tan yeeya waɗoyde ziare ceerno mum haɗa yaade en jii mbaɗo no mo ganduɗa ko Ablaye Seydou Sow mo ganduɗa ko kañum woni vice président fédération sénégalaise de football yiɗino yaade haɗa o mo ganduɗa kañumne ko hanki Mansour Faye noon alay saago kadi mbawen famde
ko neɗɗo mo ganduɗa hannde ene tampini laamu ngu no feewi no feewi no feewi yimɓe fof ene gandi laamu ngu ɗo nde yatno yimɓe fof hakkillaji kullino miijinomo ɓeeɗo de so tawi ɓeeɗo ngari kam ɓe sa renaki ɓe dañat caɗele ko wayno kanko Mansour Faye en guila nde o jogui oɗo gestion ko yettino e 1000 milliards ko fatno e fond covid 19 ko noon ne waɓe no Cheikh Oumar Anne en e woɗɓe ganduɗa yimɓe fof ene gandi joguino kulhuli laamu ngu ne watte mabɓe walla mbiyen guut mo ganduɗa soɓe ngari ɓe dañat caɗele waɗi sahaji battuɗen yiide jalte makko toujours ko kanko yaltata omo weddo gaawe wonande nguɗo laamu caɗele ɗe o teski e jiyande makko fewde e situation leydi ndi no yarata ni ko kanko tan jewni kam battuɗen yiide jalto e saaha fof ne yalta yadde laamu ngu ɗum hokki en kadi yimɓe mbawa miijade Mansour Faye ha ma mbiya ko neɗɗo mo ganduɗa won secret jo jogini on mo ganduɗa ko Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye laamu ngu kam sibo yimɓe fof ene gandi alhaali Tahibou Ndiaye kanko Ousmane Sonko ngam o yindira e Macky Sall o ɗaɓɓino kanko Mansour Faye o dogo ɗon koyɗe jaam beele o wawa yindirde e o mo ganduɗa ko Macky Sall donc ɗum ɗon nan ɗon beele ala goɗɗum ko jogini Ousmane Sonko to banggue secret kono mbawi wiide kam hande oɗo ko neɗɗo joguiɗo cuusal saaha fof kanko yaltata te so o yalti so haali ɗum wonata ko ala yini yimɓe fof nanata haala makko donc beele ɗum ɗon ne wona ɗon laamu ngu yiiɗi rewrude beele wawde teppudemo kanko Mansour Faye donc ko wawi wonde hen fof kam min kam mbaɗa andi kam liste o ene juuti kala mennoɗo wonde ministre mennoɗo wonde directeur général e laamu Macky Sall liste o kam yo joomum kam yo jottor koko noddete heddi men ko ɗum foti wonde walla ala mbaɗi heɗo joni joni vidéo Ousmane Sonko Macky Sall nde ƴetti laamu e 2019 a faami holko wiyanno ɗum wonde so tawi woni laamu jottoriɗo han ko ene waɗa liste muɗum ene ƴeewa hol nangueteɓe hol waɗeteɓe enquête holɗum mete ma leydi yaa mete ko wiyanno to Macky Sall ko mete wona ɗum woni ko yani e mabɓe hande ko hitande leydi nana teppi hitande yimɓe nana goya hitande yimɓe nana souffre hitande fof koko ngabbi wadde ko wiyanno ko ɗum woni ko jorti e mabɓe heddi noon ko so tawi woni komi yaadani e ndim ko wi wonde ko gonga jomum so tawi aɗa défendre fof kono noon wonɗo ena tolno ko an tan wawi défendade hoore maɗa Mariame Faye Sall hande o bani ko gorko hay goto goɗɗo wawa défendade ɗum hande o ko wona kanko fodde wonde hoore mi salaki de omo foti haalde haala heddiɓe kono wonɗo ina tolnoto no jomum ene wawno wasde haalde woppide hen fotɓe haalde ɓe kono ko Mansour Faye ko so tawi o haalani hol kaalo o alay saago o haala yumma memama a deƴƴi mawne memama a deƴƴi ɓiye jopama holto fayi kono haali sababu ko saabi yimɓe ɗo nodda ko sa jibini neɗɗo natɗo e gueɗe janane mo laawol foti loskide ha yetto kadi ɗon wonko noon toka par ce que hakkude Adama en Mansour en won wiyaɓe ko hay politique won wiyaɓe ko maaka tan wonno ɗon ɗum ine jaari ƴeew kono noon maaka mo gandanɗa hoore maɗa rewde maaka ha yumma ene noddoye togan eyyi wadde kay so tawi a naati he kono saabo ha jinama no nodde ko a naati hen so noddama ene jogui lawol ma tan noddede togara ay yimɓe ene jiidi yumma e baba taw irodirta min de nangumi ko mabɓe ko kamɓe jiidi yumma e baba kono Adama e mabɓe ɓe irodirta a faami ko heewi kay haalama ɗo wiyama wonde Adama woni ko sohluno e makki dañani ko ɗum addani ɗum haare muɗum ɗum addani ɗum ƴettude combat hakkude muɗum e makki kono combat hakkude makko Adama Faye e makki yo yenane kala ko bonnani makki jortoto koye makko wadde ko woni jotto kalten joni ko ɗum woni ko wiyete joni ko heddi noon e heddi noon ko so tawi woni hunde nde artama ha ɗo yimɓeɓe hande o wiyede wonde neɗɗo won ha milliardaire neɗɗo jogota ko kalis jogota ko haydara yimɓe fof yo gon miskinede e min anda hoto Ablaye Madina hay goto ala droit wiide neɗɗo jogota ko kalis ɗum hay leydi gotiri laamu noon ne jogui hakke so tawi neɗɗo koye kaake yimɓe fof kaltinanoɗa aɗa jiimi hen aɗa jogui droit tuumen aɗa jogui tan loskitede so yaaka ma gaccaɗa ko heddi joni noon hol jogotoɗo hoolare e cuusal wiide jabde halfinede hunde woni koye arde jomum so joguima compétence e sa ala compétence foof rendi foti ala mi wiyani rendi foti
joni wona e maɗa pawmi kay mi kay pawmi koye laamuji ɗi joni sen garti ɗo yiyande Colette Senghor woni ɗo cuɗiɗo mawɗo leydi Viviane Wade woni cuɗiɗo mawɗo leydi Elisabeth Diouf la même chose beele ko wayni meeɗi wadde e caɗele gila e Senghor ene nandi hen debbo président yalti haali hayɓe nani meeɗa wadde to banggue gueɗe laamu heddi noon ko laamuji nden e laamuji hannde heddi kadi ko hanki no sifori no e hannde holno sifori hanki won kumpa woni hakkude ɓesgu ngu e laamuji ɗi kumpa nan ɗon sutura nan ɗon ko wiyete secret ji d'état nan ɗon hannde o fof koye boowal woni haydara ala ko suuɗi donc kala ko fonno suuɗede hannde o weƴama wattama e boowal hanki joomum ene jooɗo ɗo en an a anda holko yahata paale a anda holko fewjete a anda holko haali he hannde o noon kadi yimɓeɓe pop ko waɓeno Abou Gaye en tan gooni goto fof ko intellectuel goto fof ko spécialiste goto fof ko juge goto fof ko économiste goto fof ko eɗen moli Allah donc ko aduna o yetti ɗon ɗo gandanɗa hoore maɗa hanki ɓen no ciforino ni goɗɗo gayenno e boowal ala accès e gueɗe laamu e koye mbiɗen foti to ka cuɗɗiɗo maw leydi o haalani saabu goho ɗayi sa e siiko wona ɓiyi ko jogui ɓiyum Farba Ngom ko tampani ɓe aduna he ko Doguey so dañi caɗele ko tampani ɓe ko yoɗande ɓen jaggande o waɗa ewnago faade nguɗo laamu wiide ɓe gande aduna ko ni e ni taw wona ni fadde tan ha ko mum ko waɗe so alno ko o haalta togata min de mi felhamo par ce que mo yummum mema mo ɓiye mema mo mawne mema jiida e mo ese mema wona gotum wona gotum ko kamɓe mbaɗi mbiya wadde ɓe nde noon ittara min nenam memede mawnam meme ɓiyam meme fotata e ɓi Abou Diop memgol muɗum ɗo am ɗo musal o wona ha gotum mi faami pulaar ko lancuɗo fof tekina banggue an joni ko fodde ɓiyum caggal ene fiya ɓiɓe janani ala wona fodde ɓiyum caggal ne ene fiya ɓiɓe janani min mi yirani ɗum noon nata banggue politique to ga hande o kala jiiɗo ko watte ko hawana no jogui droit haalde an Farba Ngom ko nanga ko Farba ko nanga ko wonnaniɓe so haali hen non Farba ko nanga ko meta ko kanko tan deƴƴi woni mo haalani hen ala min joni ko kanko haali ko kanko kaldanto non ɓe kalani ɓe ko haɗi ɗumen haalde ala kono kanko woni yummade non mbimi ɓe kalani ɓe kanko kam o joguima cuusal haalde wona ala o haalani ala o haali bon c'est à dire ko haali ko ene anda wonɗo fayi wona kanko ko joopiɗo o wi wonde ko waajiɓe ɓe ndewi koye famille makko koye famille makko ɓe ndewi kanko tan mema e leydi wona kanko tan mema kono famille makko ko mema ko alamo famille mum memira noon so famille makko memano ko wasese so famille makko memano ko ɗo haalta so yiɗi coki o maayi togara wona yimɓe coke yo maayi kono togara min de mbimi wonde famille makko ko mema ko alamo famille muɗum memira noon yumma mawne ɓiye ani haali sa jibini ɓe mbi kala mo yiɗa jignaɓe mum wiye hoto jibin mbiyowo jignaɓe janano kalden gonga a haali caabiɗo ha nene makko naati hen jaggaɓe kalde ɗo fof yumumen noddaka hen saabu mbaɗani ko yumumen ina naata hen so tawi noon ɓiye waɗi kono saabu waɗa jeeya hen a jeeyatan toka non mi salaki ronde mi salaki ronde a yewtan mi salaki ɗon de kala baɗɗo ala ko fonno wonde non ɓe fonno wadde idrade ko mansour ma Allah walle no haala heddi ɓe goppe togara kon so mansour ma mansour haalede nde haalde mo mansour nde addantaɓe dartinde addantaɓe woppude wona eɓena paye Macky Sall wona ɗum woni ko haali kanko hoore makko wona eɓena kaala haala makko c'est-à-dire o wima won Allah ma debbo meɗa haalde vraiment no mbiɗani ɗo enen jaaden foti haalde wono haaldi taw wonani en togara nde o laami nde o haalani hay goto nanani o haali koye jamuɗo wona question wonde jamni et pourtant nden o wiyama ɗum to ciɗa kala pourtant nden o wiyama pourtant nden o haalani andi on point mbimi ko andi mawɗo Abou mbiɗa ko wonde o yalti yimɓe fof ne gandi
laabi ɗiɗi o yalti ɗi fof kono mbiɗen ni tan ngol o yalti ko nde neɗɗo on mo ganduɗa ko ɓiɗɗo Sénégal najo dari tiime debbo hono makko o jaabi ngol ɗo ne kadi ko bani o gorko holko jaab no kono nde Farba Ngom mbimi Farba Ngom fidélité mum yidde mum ha gasi fewde o mo ganduɗa ko Macky Sall ana de yonno ana yonno o yalta ko adi hande so tawi o rendinto famille o firti ko Farba Ngom en laadjoɓe en woɗɓe fof nani hen ala o yaltanno ko adi hande nde walla kay o haalore kam o waɗa yimɓe mbiya o de o haalori haala kono tan mawnam hanki haɗama diwde e yiide wonande mamin kapto e balɗe ko ɗiɗo guila garɗon ha joni koye famille amen gonɗon minen e famille amen fof min paari yaade prison donc yimɓe fof ene gandi ko kadgol Macky Sall no on mo ganduɗa ko Mansour Faye yaadir hon to umre mum ko ɗum kay tagi mo yaltude goɗɗum tagani mo yaltude omon fonno yaltude goɗɗum tagani mo mbima wonde wonɓe oɗo mbima goto fof ndu fiya ko ndun ɓossoro temedere Farba Ngom en nanɗon hay non oɗo fattan mbimi temedere Farba Ngom en nanɗon nanga hay goto dillani e mabɓe hay goto nanani ɓe dilli wona kanko tan non c'est à dire non fattan wonde mo premier non fattan pamodiren wonde mo premier dame yo wonde mo 7e dame yo ittata ko jibinande leydi ndi ittata Farba Ngom ko jibinande leydi ndi ittata Lat Diop ko jibinande leydi ndi heddi ko mbiɗen Mansour ko jibinande leydi ndi a faami de yummakko e hoore muɗum ko jibinande leydi ndi kono mbimami wonde goto fof ndu fiya ko ndun woni ndu ɓossoro piggal min ɓiyam e piggal nenam mi fondata ɗum e piggal ngal piyeɗa ko jiɗmi fof mi jingganma ko jiɗɗa fof kawren ɗon kono wawa fodde to banggue ɓernde joni Abou halditi so tawi fedde guiƴen ɓiyaf guiƴen fof jeehi piicoyima guesa ñalana famide kañen fof jaggama piyama cokama dillani an ɓiye memama saɗa dilli ko ɗum ala woni ko wona gotum non wona gotum ala wona gotum ɗum ɗo wona guesa jananba Sénégal wona guesa jananba wona alnani ko dendagal ɓe kalɗen joni ɓe ko yadnoɓe Macky Sall ndiwa liggeyaji gila adana ƴettaɓe saabu Macky Sall sokaɓe saabu Macky Sall hoynaɓe saabu Macky Sall ɓe kuuli artude leydi ndi yaltuɓe leydi ndi kuuli artude Macky Sall gari men boni ɓisko men boni ɗum ko holɓen no wat sese ɗum ko holɓen ko holɓen Mamoudou Diallo woni Mamoudou Diallo nan ɗo ala Mamoudou Diallo ko ala e leydi non Mamoudou Diallo hay sinno ala e leydi no fata Mamoudou Diallo hay sinno ala e leydi ndi non oɗo togara ay kalden gonga no fattan kalden gonga ay ɓeɗon so tawi jahano hay goto wawa hadde ɗumen sokede par ce que aɗa andi probléme o wona jomum ene nanguire gonga wona ene sokire gonga wona ene sokire haydara ko mbawka tan goɗɗum ala hen en jaadani hen en mbawa yadude en mbawa min so tawi mbaɗa wiya wonde an somi heeɓima komi barowoma mi nanguima e junggo hol ko ɗamintoɗa so tawi politique kalde ko dental ko renduɓe anniɓe e jaadata feccoɓe bénéfice so parte ngari yo peccu yiyaɗon peccu bénéfice so parte ngari yo peccu kono haɗa ha goto hen fo yidde ɓurde nawde ko heewi wa sese so yimɓe nani buujo waɗi mbinaw bu tati ka adata coow jiɗmi wiide ɓe ndenduno laamu ɓe ndendi neema ɓe ndendi ƴettoje ɓe ndendi piggal mone mabɓe kala lomti goɗɗo o donc so goto mabɓe memama hande ina yooɗi kala kaalowo haala e kuuɓal wonde ko ɓeeɗo mbaɗata ko moƴƴani e leydi ndi walla moƴƴanani min moƴƴani hay goto hay an moƴƴani e ma wassetoya heddo noon an mboɗo faami ɗo kalata ɗo wadde firti ko so tawi wonano bandum goo ko mbiɗa ko so yimum goɗɗo noddano wona haaju makko so tawi ko ɓiɗɗo goɗɗo noddano wona haaju makko so bandum goo ko debbo goɗɗo noddano wona haaju makko fawi tan ko fawi makko mamo dilli so on yaltanoma hande o deeƴo haalta ɗo wona lawol politique a jarama gartan to banggue sifa goɗɗo situation ko faati hande en kaalino nane ko faati e trésor guyka maaka teppol jeddi kone yiyande eyyi min de cambriolage mo mbiyata waɗi toon to trésor public eyyi min de kam e ɗum tundi hakkillam ha joni ha ni mi yiya beele ɗum wona scénario ɓe laamu ngu are yidde wadde ko way noon
d'après nde ɓe jalti en jii ko ɗum battini ko e leydi ndi kono ko ɗum hawni ko ɗum waɗi ko mbiyata ko coïncidence baɗɗo sahaa fof ko ɗum hawrata ko par ce que hawri ko sahaa mo ngannduɗaa ko on woni chef de la division ana ruti hawri koye sahaa mo ngannduɗaa ko kamɓe ɓe ngannduɗaa ko gollotonooɓe toon ɓe jiɗino wadde ko yetee ko conférence de presse ɓe kayti balɗe seeɗa fawi heen balɗe ɗiɗi won mo ngannduɗaa ko kay wonno directeur du budget kañum ne ruti donc d'après kamɓe nde ɓen ɓe ngannduɗaa ko kañumen goni syndicat maɓɓe o yalti yiide wonande ko ɗum cambriolage mo ngannduɗaa ko ɗum mineur ko wona no yimɓe cikkiri ni ko mataw ko suka tan yehi waɗi toon cambriolé kono ko hawni heen ko toujours ko mbiyami ene hawni par ce que trésor public ɗo woni ɗo wonane zone criminogène wona zone mo ngannduɗaa ko zone kulɓiniɗo ene teske ko wayno bandiyagal e ko way noon ko nokku mbaɗaɗo sécurisé kadi yimɓe fof ne nganndi ene huccodiri e ɓen ɓe ngannduɗaa ko dadiɓe ɗo ngoni ɗo kadi ko dadiɓe ndenata ɗum e ko wona ɗum koye ville e ko way noon par ce que heewani nanede hay pharmacie de garde waɗama cambriolé en kalani banque mais ko yiya noon ɗum ɗo ko ɗum trésor public ɗo ngaluji yimɓe fof ndentat walla ngaluji leydi ɗo rentata ko toon waɗata centré o so yiyama ko toon waɗa cambriolé e noon ɓe tottiri kabaru wonande ko ɗum ɗo e ɗum nawa yiide wonande ko ɗum ordinateur uji walla won gueɗe ɗe ngannduɗa nawama ɗum ɗo ne waɗi relié toon to bureau d' informatique ne waɗi relié toon to ngannduɗa ko donné ji e toon no wayno ɗum eɗum ɗeso hulɓinade mbiyami tan ko beele ɗum wona scénario mo ngannduɗa ɗum ɗo ko laamu ngu nan waɗa préparé ko wayno kono min kam fof e wade noon eɗum tundi hakkillam yiide wonande ko ɗum cambriolage min kam mi jaɓani so Allah so tawi o suga holno suga wawata ngabɓe ha naati toon taw mawɓe jiyan ɗum ko wona ɗum ko hol intérêt mo suga jokkoto taw ƴettani kalis nawa machine taw wona mawɓe no kadi mi yejjiti waɗino technicien mawɗo mo ngannduɗa kañumne mayino caggal nde ɗum waɗi nde ñalawma fawi hen technicien mawɗo mo ngannduɗa kañumne so tawi en kalata ɗum ɗo kañumne mo ganduɗa hawri wadde ko hunde ngannduɗa min de so Allah ko ha ɗo kam mi anda ɗo ɗum joofi taw ko e ɗum tundi kam min baɗono yam enen tundi hakkillamo heddi noon ko hol ko wone ko holko ɓe goni ko holko wone fewjede holko wone waɗede ko holɗum e ɗum ɗo kadi holko wonata jertude ndi ko loskugo yaltiri est ce que loskitama ha anda wiyede ko ni walla ko ni nanay losko par ce que ɓen ɓe ngannduɗa kañumen golloto toon ko wayno directrice de l' informatique o noddunomo toon to central e woɗɓe élément ji maɓɓe ngannduɗa noddunomo gam heɗede guila nden fawde joni en nanani kam procureur général walla ɓen ɓe ngannduɗa kañumen joguino dossier o wawa wadde hen ko wayno hayso ko point de presse famminde yimɓeɓe gueɗɗe ene jaari puisque yimɓe hakkillaji mumen ɗi no oyi caggal noon ko heewi ɗo ko jalti Ousmane Sonko en situation économique leydi ndi ɗin ɓe ngannduɗa ko cuuɗi ngannduɗa ko kañumen ɓetata leyɗele ɗe to banggue janggo mumen faggude e ko way noon ko wattidi ko modis hay ɗumɗoji goɗɗi artude e janggo Sénégal to banggue ɓamtare faggude ko way noon donc ɗum ɗo kadi so waɗi ana tundi hakkillaji yimɓeɓe wadde ne moƴƴi kamɓe laamu ngu ɓe totta yimɓeɓe kabaruji laaɓɗi ganden ɗum ɗo holko saabi ɗum e waɗɓe ɗum ɓe holko wonno fandare mabɓe e wadde gueɗe baɗina noon beele kadi yimɓeɓe mbawa dañde hakkillaji deƴƴi kono min kam ɗon ɗo mi nanani laamu ngu haali hay so tawimo laamu haali kono ɗon ɗo en nanani kam enquête aji laaɓɗi jalti hen min kam aɗum tundi hakkillam no fewi no fewi no fewi enquête sowata yaltude toka ko haalama yimɓe fof joguima hen haqqillaji ñawɗi wonde fallantede uddaka wonde ko suka naati so ƴettani kalis fayi ko ordinateur uji jottiɗi e gandijo joguiɗo dendagal gueɗe faggudu leydi Sénégal caggal mum ɗum an beele won losko walla won ko enquête yaltini hen kono dañi haqqille ma togora losko yaltani taw ko laaƴi kono noon irilaji baɗɗini en wona hande puɗɗi e nguɗo laamu eyyi sabu ko kamɓe mbino ɗo chiffre uji falsifié aji kamɓe mbino ɗo kalisaji pompaji
kamɓe min ɗo kaalisaji ɓeɓtinaji wiyama ɗum ɗo tottama tongode de yettaki wiyama ɗum ɗo tottama tongode ɓurde ɗum fof ko kamɓe goni haalde kamɓe kaala kamɓe jettito koye mabɓe kamɓe ngari hande o ko kamɓe mbi gila tan Moustapha Ba e mayde muɗum famide yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum gila nden kala ko faati e kaalis e nder leydi ndi e hankkadi yimɓe koko kuli kala liggotonoɗo e gueɗe kaalis e nder leydi ndi ko fayre mawɗo woni hankkadi sa ƴeewi ko maayi e nder secteur financiére ko ala ɗo maayi e secteur aji keddiɗi togora neɗɗo no hawra e ladial de ko noon fayi neɗɗo kay nafere oto maayi wona e ladial hawri ala mbimi neɗɗo no teɓɓito dow huɓere neɗɗo no teɓɓito dow huɓere fof koye leydi maaya kawruɗo e ladial kono noon ene jogui dalil ene jogui sababuji faami gila Mamadou Moustapha Ba fewde ñallagal hande hankkadi ɓerɗe yimɓe to banggue kalis koko ñawi ko heddi ko noon min de kam mbaɗa andi laamu inspecteur uji impôt et domaine yo Allah walluɓe ɓe maaya e laamu ngu soɗo ɓeɗo soɓe gummima e laamu koɓe mbaɗata ɗo koko ɓuuri bonde ɓe gone fewjande koye man laamu inspecteur impôt et domaine in ƴeew laamu ngu fof kamɓe meɓe goni hen technicien goɗɗo ala kala poste kale mo jiiɗa gonɗo ɗo henna ko kamɓe géri ɗum neɗɗo no wawi wonde inspecteur impôt et domaine e Sénégal ko wulli heeɗo ene e leydi ko wulli heeɗo e kaalisaji ko jomum wiya wonde ŋessani hen wawa gas ko heddi ko to banggue trésor e trésor mataw way kono palais présidentiel trésor kay so tawi yanama wona o ƴo kam trésor so tawi yanama Bassirou Diomaye Faye yo andu o hisani yo andu ɗum e hoore makko o hisani par ce que ko addani oɗo nadde ha e nder trésor débranche toon ordinateur uji itta ɗum toon yalta hay goto yiyani ɗum jooɗo ha no janggo e muɗum ni balɗe ɗiɗi caggal muɗum nde fuɗɗe tinede trésor koko yana togata hakkille kay kam wonko neɗɗo tottirali neɗɗo wonko tottira hakkille e kadi trésor so tawi wiyama ko gardien ji ɗiɗi goni ɗon ɗum ene nanni ko fotino trésor ko foti jogade ɗum to banggue kisal muɗum ni wona vigilage waɓe no Djiby Dieng en ni poti waɗede ɗon ala i an ko leydi de woni ɗon palais présidentiel hande Bassirou Diomaye Faye so tawi wiyama wonde ko vigile addante yo jogo sécurité muɗum Bassirou ene hiisi tokara wonko tokara wonko laaɓani wonko laaɓani woni ko laaɓani min de to banggue hooram taw mi suwa andude ko enquête aji mabɓe jaltinta ɓe noddi yimɓe mabɓe eɓe noddiri yimɓe goto goto won fuɗɗiɓe hettede ene wayno enquête o way kono koko dartini hay sinno dartaki kam noɓe mbaɗirno ɗum accéléré e balɗe ɗiɗi gadane ɗe ene wayno koko ussi hay so dartaki kam koko ussi heddi ɓe mbawa liggorade less probléme o ko leydi ndi hande o ala ko wawi liggorede hen less fof ko dow woni koye boowal woni ayi fof koye boowal woni woniri e boowal so tawi woni gardien ji ene jooɗi gardien ji kam ko addi fof ɓe pour ko nanguen ɓe coke rawade haydara ɗo jarani enquête wonnoɓe ɗon en ndena ɓe ɓen kay pour tan ko nanguen tokara min komi gaynako mi ari mbaɗi yiilo aynandema ko kaldigal woodi so majji a yiiloyto so maayi a rokkatam dalil koko maayi famdi so tawi wujjama a artiroyto so lewru maayi komi joɓomo sabu ka denanowomi kalam kamɓe ɓeɗo waɗaɓe ɗon ɓe ko ɗum joƴƴiniɓe ɗon ko eɓe ndena kisal ngal ngalu ngu e fofof muɗum kono ko fotino trésor te kadi nde ɗum waɗi nde hay goto e mabɓe haalani hen so wona nde journal l'observateur nde yalti windi hen wonde trésor koko yana ko nden woni hankkadi nde ɓe puɗɗi haalde hay ɗum ni kalɗo haali ko syndicaliste kalɗo on waɗi ɗum ɗon ko défendade intérêt travailleur en liggotoɓe ɓe ko intérêt muɗumen o défendoro kono kay wona kanko foti haalde haala machine aji gujjaɗi walla trésor e janaɗo omo wiya omo rokka hen dalillaji ha ko omo wiya wonde omo waɗa hen conférence de presse joni conférence de presse o holko haytini ɗum mere kanko omo jogui dalilu ɓurɗo ko directeur o jogui
mere kanko omo jogi dalilu ɓurɗo ko trésorier o jogi mere kanko omo wawi haalande yimɓe ɓe ko ɓuri wonɓe dow makko ɓe ko jogui ko sinno tawno ko travailleur riwa omo wawi haalde hen sinno ko liggoroɗo haɗa fodde muɗum hakke muɗum omo wawi daranade ɗum kono wiide wonde trésor yanama kanko omo wiya wonde omo adda dalilaji ha ko omo wiya wonde omo famɗina ɗum wonde e ko gueɗe bolle puyɗi en walla ko nandi hen kanko hoore makko foti ko nanguede haalinane mbiɗa leydi ndi kamɓe kese honɗo tollete banggue gandal karallagal nde joɗɗen ɗo ha nanɗen site joguiɗo palais de la palais présidentiel Macky Sall woɗɓe gari naati hen bonni ko ɗum wiyata wadde beele ɗum wawade hono ay ko ɗum nde waɗi nde Macky Sall o hoore muɗum koye kata woni koye fayre woni aɗan ɗo ni ɗon kadi ministre de l'intérieur ministére de l'intérieur wona yananomo ordinateur uji muɗum kadi gujja wona o ministére tan ma on ministére jeegom kadi fof e wonno dam ordinateur uji baɗɗe fayida ɗi baɗɗe fayida fof wujjanoma nawa ɗum cambriolage kono ɗum ga ko ɗum piratage jiida aɗa andi sinno kamɓe ko systéme mabɓe d' informatique waɗano attaque ye aha ɗo de hankadi mataw noddi haralleɓe to banggue karalde kese ko way noon kono ko yiide wonande sa ƴeewi koɓe totti ko to banggue ɗum ɗo élément ji ɗi ganduɗa ko ɗum ɓe totti yimɓeɓe wonande ko ɗum cambriolage mineur tawa ko damene uddita ko ɗum waɗi mbiɗen légèreté oɗon ɗum woni ko tundi hakkille aduna o hande oɗo yarata ɗo aduna oɗo yarata ɗo technologie oɗo woni ɗo robot ji batti gardude nangue watti rende lewru nana reena portable uji e fofof jomumen jooɗo yimɓe jooɗo ha wiye wonde ko fotino trésor yanama eyyi ko ɗum mbiɗen ko manam ko wonko laaɓani hen dal en tout cas min de to banggue hooram min de to banggue hooram ko sagginare walla ko guyi ko juɓɓinade non ene gasa wona sagginare ɗum ɗo koko heblana min kam to banggue hooram hakkillam ko jaggi ko hunde heblanade min kono mbimi ko aɗa andi yimɓeɓe puɗɗotoɗa dañde tan piste an mo ganduɗa hayso tawi a wona fannuyanke to banggue losko e ko way noon sibu noɓe kaldi ni tawa ko damene uddita ko suka ko ɗiɗo tan montuno ko goto mo ganduɗa ko GMI e on mo ganduɗa ko agent ko kañumen ɗiɗo montuno on ñamma ko ɗum waɗi mbimi dossier o omo hoyi ha ɓurti wonande koɓe jiiɗi ko nannude hakkillaji yimɓe ene waɗi léger ha ɓurti ɗum waɗi mbimi noon beele ɗum ɗo ɓeydani ni tundude hakkillaji yimɓeɓe to banggue on fannu waɗimi yiide beele ala koɓe jiiɗi defde goɗɗum ko wona kam koɓe pamminirta yimɓe ko min kam ɗum natani hakkillam on jarama ndeɗo toɓɓe Abou Gaye on jim on jarama hayso tawi ni ken Sénégal naaɓe ken Afrique naaɓe eɗen tasko kala kalfinaɗo hunde renoɓe e yeebaɓe mon saaha o lomto o yayaɗa kafe o ɗanoɗa ɗum fof ne wawi wonde hen kono kala ko wawi wonde hen yo Allah artiri jaam e cellal kisal caɗele Sénégal to banggue faggudu darogol yankoɓe nana kaala en keeɗima ustugol to banggue grève waɗa ɗum groupe ɓe jaaɓi jaadi hen ɓe jaadani hen en jii liggotoɓe nana wurse lewo ko nuccogguji nana ɓeydo hol yendema hen e to kadi aɗa andi to banggue joomen buur en ɓe ko gonga ɓe pamodirano wonde ɓe jaaha grève kono ko wawi hen wonde fof caggal nde ɓe jooɗodi e ministre mabɓe holliri wonde ma ɗum ƴeewte ɓe kolliri wonde koɓe mbino ɓe mbaɗa ko ɓe kayiti hadde Bassirou Diomaye Faye ñamde bouru ñande sappo e jeetati sappo e jeenayde mawo ñam bouru so Allah jaaɓi ɗum ɗo noon ko wiide wonde Serigne Gueye Diop wawi joɗodade mabɓe kono jonde mabɓe Serigne Gueye Diop mata ko ɗuma tan haɓe jalta e grève o walla eɓe jiilotono damal noɓe jaltiri noɓe jaltiri e grève o kono jonde nde haydara ala ko firti haydara ala ko jibiɗi saabu ala koɓe nanodiri e makko so wona wiideɓe wonde mawo ƴettu ɗum o mawo naw ɗum to mawɗo makko hol mawɗo makko noon mo nawata ko hol yon ala ko kanko ko noon o wiiri kabaɗo o no yaltiri ni ko maw naw ɗum to mawɗo makko kono hol mawɗo makko mo nawata Serigne Gueye ministre du commerce mawɗo makko premier ministre non maw naw to mawɗo makko ko noon o wiiɓe omo ɗaminima réglu kono noon kanko hay toɓɓere wootere ala hen ko ƴetti en tant que ministre du commerce
ene fonno kamɓe kay kam so tawi no ko gonga wona damal ɓe jiilotonoɗo ɓe jaltiri so tawi ɓe ngari kay ɓe kalde makko ɓe so tawi comme ɓe mbino ko ɓe jagré kamɓe mbi wonande min mbino ko min mbaɗa hofgujude min goppi ndim caggal ne min joddi ministre aɗandi mbimi consensus waɗi non fattan ɗo ganduɗa ɓe nandiri to banggue wonande ko ɗum ɗo wonno saƴeji amen ɗum ɗo mataw ministre o ƴetti ɗum en charge ma ala ko ministre ƴetti en charge haydara mbimami a faami de goto e représentant ji mabɓe mi ƴetti interview muɗum hanki ala koɓe nanodiri ala koɓe nanodiri e ministre o so wona maw naw ko fonno wonde non fattan ko fonno wonde kamɓe ɓe mbi wonde ko eɓe mbaɗa grève ministre ɗo waɗa haɓe rencontré ɗo ene foti heblude e toɓɓe ɗe ɓe mbaɗirta grève ɗe hay sino ko toɓɓe ɗiɗi nanodiral ene foti ɗum heblude ko adi nde ene yahro mabɓe saabu hadde makko yaadata mabɓe alay sago o andata hol toɓɓe ɗo ɓe jogii hol saqqaji mabɓe holko nawata toon kono wona tan arde han kay juuɗe ɓole ɗum kay omo anduno holko ɓe gondi heddi noon ko ñawdata koɓe gondi ko o nawrano ɗum o heblani ɗum o heblanaki ɗum par ce que wona kanko heblata wona kanko heblata nguɗo laamu wona noon gollorto sibo waɗi mi yidemo noon ɓen ɓe ganduɗa ko enseignement supérieur nde ɓe dañi ɗo caɗele haaɓe jeehi grève ne mbaɗi rencontre o mo ganduɗa ko Abdourahmane Diouf woni ministre de l' enseignement supérieur kañum nde ɓe joddi nde ɓe kaali saqqaji mabɓe caggal nde yeno on dossier wonande décret on majji min jiiti e ko way noon donc ko ɗe balɗe ni ɓe mbi wonande ɗum ɗon kala ma waɗi bouclé ngal ko ɗum koko lawɗino no ha paari ɗum koɓe jooɗinoɓe kaldi dendagal koɓe tonguno to banggue saqqaji mabɓe on hay dara hen ala ko waɗi validé yi mami wat ɗum mi watta ɗum yi ko mami naw ɗum min nen ɗo mawɗam wadde mbawen siftorde horejo leydi ndi haalino to banggue dendagal to banggue investissement ji mawɗi ko way noon ittama to ministère des finances et du budget signinte ɗum sinato ɗum hokkata hen konngol mum yo waɗe horo waɗetake ko Ousmane Sonko ɗum waɗi min mbimi beele cikkuɗa dendagal ko tonga wona Ousmane Sonko yiyata mbaɗe ɗum ɗo hoto mbaɗe ɗum no mbimi kanko ɗo yahata ɗo o foti ko yindirde Ousmane Sonko hawo gayna o ƴetta toon ko omo nawana ɓe ko ɗum woni ko foti wonde ko heddi ko noon ay ko mbiyata ɗo sayes ko sayes wona kaldigal koko haalda ha nandira waɗa décret a faami kamɓe ala koko appliquani heddi tan ko fuɗɗade ɗum kamɓe nde ɓe gari nde ɓe mbi ko décret o koko majji a faami joni noon koko majji ko kamɓe majjinno ɓe jiiti walla ko kamɓe cuurno ɓe jaltini a faami paamu jawtan tan koko haalno hagasi heddi ɓenninede sa ƴeewi conseil commission environnemental yeyino ha makki suuɓi woni yimɓe kono wawano wonde ma président o signé haade ari won gueɗe tongade ko ma laamɗo a yawtinande ɗe mbawa yawtude ko heddi hen ko nde ɓe gaynde kamɓe ɓe mbino yo uste buu 5 e kilo ngu o beele ɗum jibinani coow walla beele ɗum wawi tabidde ɗum ha joni nan ɗon heddi ko ɓeyda ko kamɓe joomen fuurenɓe ɓe mbima kala ko sac fof eɓe perde hen 1,8 non 1,2 1,2 eyyi joni noon e nder 1,2 laamu ngu wino adane ko kala ɗuma ujunere ma yoɓɓe hen 1,8 yeeɓiyankoɓe Pindi TV e yewtere men leela communication jaafoɗon ko ɗo saaha koko hepti hen Mohamed Jim Allah jarama Allah jaɓuga e jarama gonɗen haalde koye subvention mo laamu fonno wadde banggue mbuy o cogguji ɗi gussaki ha joni ko ɗen caɗele gooɗa en jetti bandiraɓe foof en jandimamaɓe en ñaguimaɓe yaafuya toɓɓere sakkitinde ko songgoji kewɗi en dañani haalde ɗum ma en gartan gongol en calmini mo ganduɗa ko musidɗo men sehil men so Saydou Wuwo gokomo Carrefour Bakel walla Medina Gounass wa secteur Dine Ba ko noon kadi calminten de Mamadou Moustapha ceerno ganda joɗɗo gandal gokomo lugge poli boɗeji gonɗo to Paris laamogo leydi Faris en jettiɓe en jardimamaɓe ko ɗo ka ten ha lawol ngol so jeeɗo ñaawi